weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to guetema madina alaheri gawinane ko on waktu yoni ha to fasudeɓe kame gurel hayre ha to melga mali kame melga mauritanie kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi ndi sénégal remoɓe taweteɓe zone ñayi hanki kolliti metti men mawɗe no fewi yogay ndemandi mabɓe ɓe joƴine dow booli gam hollirde laamu ngu wallani ɓe to leydi mauritanie jagorɗo affaire étrangére leydi ndi erima mauritanie naɓe finaɓe to golfo nden ndentoto no fewi yogay nokkuji ha tenti noon kodorɗe towɗe ɓe ndento kadi nannude ɗemɗe mabɓe e gueɗe ɗe toɗɗaki ɓe to leydi mali haɓade huuɗo bonko ko toon to sikaso ha to hay bamako kala waɗi nangle kewɗe no fewi ko fate ko heewi eɗen fannuji tettama hen ɗum waɗi ko toon to sikaso to leydi guine konakiri ibrahima kasori fofana wonno hoore jagoɗo laamu alpha condé guila 2022 wo dumbano hanki o heeɓi yamirore iwde ñawowo ali touré nde o accite o ronkiti gam cellal ɓandu makko toon to kaso to leydi bene ko jango mosgo waɗi toon to kirimama e ñiɓirde koninkoɓe leydi ndi ko famɗi ko kala sappo e joyi koninke mbasi hen pittali mumen kabruji men mbaɗo min hatto nigéria ghana ma en jaa toon to soudan côte d'ivoire joolam jaɓeri ma en jaa toon to moyen oria musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena an jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceji museje joguiɗo avc jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkude yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala gam musalla e joguiɗo hémoride gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambittanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime hen koye mabɓe no fewi gorel te ko haako moƴƴo iwru koto koredi noro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbas mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Coumba Ka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Sara jokkodirta koye Mamoudou Gayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuɗo jinneji wi ko fittata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalwala danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dattoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo nde yawrani ɓen
wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓeerno ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe e leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani on godduɗo e prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga urjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodiri nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga urjinneji ara ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga urjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga urjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe mawde jeegoma mboya hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegoma yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba kala jiɗɗo rewindade ko fate buuɗal irmede tarihaji annabaɓe kame kumpital moon e ɗemgal pular sa yeehi to YouTube sa tappi Weltare TV mayi toon tengade sa waɗi abonné kala audioji majjirnoɗime ko fate buuɗal irmede tarihaji annabaɓe kala ma waw hebde ɗum ndewinɗa ɗum no yarani kala walla so tawi won ñalɗi daɗɗima hen sa yeehi toon tan so tawi a tappi ñalawma o tan taw kadi koye dow inde Weltare TV kala mum ma yaltu mbawa rewindade ha no jiɗirɗa ni hen jahaten ko aten toluk say baggorgol no gowni wadde kala kikiɗe eɗen bismo ceerno Ibrahima Saydou Kane jayde moon Weltare TV ne addana men actualité ji ko fate gueɗe diine de tawno ko actualité ɓurɗo hewde doole ceerno Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Ceerno Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa en garti humnude aadi mo gaɗodirɗen e julɓe he ceerno Abdoulaye Sarr lewru korka ko lewru ɓural ko lewru moƴƴere ko lewru yurmede ko lewru yaafede bakkatuji ko lewru kadi momtanede bakkatuji ha laaɓa ceer ɗum tagi nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam o wi Allah tedduɗo towɗo o ene yaafo so lewru korka ari ene yaafo dendagal julɓe hooroɓe hayɓe korata ene jaafe ha tengti noon ala ko haali so tawi jamma Laylatul Qadri ari o wi so wona nayo ɓen ɗon Allah yaafata koɓe Allah kadi jabonta koɓe duwaw mabɓe hayso ɓe koori korka mabɓe jaɓetake sahabaɓe ɓe mbimo holɓen nayo ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam o wi jarowo sangara walla mbiyen kamowo sangara e gaaƴiɗo jinnaɓe e taƴowo enɗam e tikkodirteɗo ɗum woni mudminu khamrin wa aqul walidayhi wa qadi urrahimi wa musahinu qila ya rasulallahi wa man musahinu qala huwa almusarimu yani alladhi la yutakallamu akhahu fawqa salasati ayyamin o wi ɓeeɗo nayo jomiraɗo subhanahu wa ta'ala so ɓe ñaagima yaafuya jomiraɗo yaafata koɓe so ɓe koori korka maɓɓe jaɓetake koɓe maaya tan ɗomka
duumiɗo e yarde sangara ha tengti noon e lewru teddundu ndu walla ñalawmaji tedduɗi so ngari o hayso hoori komo wara hoore makko ɗom ka ko noon kadi gaaƴiɗo jinnaɓe foti noon o aaƴi ko bam makko walla ko yum makko ala ko haali fof noon soɓe jeehi haɓe mawni jinnaɗo so mawni ene hamni ene namdo ɓiɗɗo yo waɗan ɗum hunde ko ganduɗa ko amnata ko ɓaade kako taw ko hunde daguide o aaƴo jinnaɓe waɗanta ɗumen haydara walla omo doga ɗumen ga o so tawi o hoori komo wara hoore makko ɗom ka omo wara hoore makko heege Allah jaɓanta korka makko kadi so jamma leltu gadiri so ari so duwima Allah jaɓata e taƴowo enɗam mo ganduɗa oɗo ko taƴowo enɗam o jokkata enɗam o so tawi o hoori komo wara hoore makko ɗom ka omo wara hoore makko heege kadi ñande jamma leltu gadiri hay so hawre jamma leltu gadiri so ñaguima Allah jaɓata ko noon kadi on tikkodiraɗo mo tikkodiri e musidɗo makko ko ɓuuri balɗe tati wonto neraɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wiyata on tikkanɗo musidɗo muɗum julɗo ko ɓuuri balɗe tati so juuli jaɓetake kala ko rewi Allah jaɓata tikkanɗo musidɗo muɗum julɗo a haaldata e muɗum a salminta ɗum so salminima a jaɓata ɓuuri bonde fof noon ko tikkodira e musidɗo ma julɗo o ara yafnadema caloɗa yafadema ay ɗo fo ɓuuri jasde kanko oɗo garɗo yafnade o kanko o serte caɗele ɗe ko an rondi fof han kadi ko fonno hebde e ko ponnoɗa hebde fof ko an rondo fof ene waɗa ɓeɗo nayo so tawi ɓe koori ko ɓe mbara koye maɓɓe ɗom ka eɓe mbara koye maɓɓe heege ɗum noon yo Allah dandu en e bone ɓeɗo nayo yo Allah dandu en kadi e bone ɗeɗo gueɗe nayyi yo Allah yaafo en yaafo dendagal julɓe fof o ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh a jarama ceerno Ibrahima Saydou Kane min mbiya allahumma amina ya rabbi golle ma jooɗi peewi no feewi keddoɗen ha joni ko toon to leydi Mauritanie jeyeten ka toon to Nouakchott wonande dental al mukhlisina wal mukhlisati al mutahabbina wal mutahabbati fillahi aɓe bismi dendagal bandiraɓe julɓe Mauritanaɓe kala ha tenti noon ɗon ɗo Nouakchott e gardogol ceerno Ibrahima Camara ɗum noon faati koye jamma leylatul qadiri hawrata koye 16 lewru mars nduɗon gonɗen ɗo aɓe bismi dendagal bandiraɓe kala toon to Sebaka Carrefour des Jardins kono noon jogui ñalawma o hen koni hen wo lelori 12 heures ha fayanma 14 heures ko jangde alquranil karim kame duwowoji so ya woni 15 heures ha 17 heures ko conférence islamique watte ɗon ko fate gueɗe dina l'islam 17 heures ko juulal takkusana waɗe wasifa so ya woni 19 heures ko kumtari bandi fayida noon ne waɗi kadi hay ñebbe no jiɗirɗani kala so tawi ari tan ma heɓen ko ɓuuri labde 21 heures ha 22 heures ko naafilaji taw koye salatu tasbiha so yeehi noon ha woni 23 heures 30 ha fayanma 5 heures suba ko madhoji annabi o sallllahu alayhi wa sallam kanko ceerno Ibrahima Camara on bismi en dendagal bandiraɓe julɓe kala e oɗo hen jamma laylatul qadri mo adori wadde e kala hittande ɗon ɗo Nouakchott ɗo hen kumpital men ɗemgal pulara gartaten koye momtugola no wirno hoore jaggoɗo leydi ɗum ko heccanki ken tolno unité ji 19 taw kadi ko golle e nder leydi ndi waɗani caɗele noon e mette ɗum kay jogori ittede ɗum ko hewɓe kay ne jogori heddade galleji men ɗum noon ko yidde wadde économique ndesari ngam huccande yogay golle so tawi ɗum laatima duuɓi tati ɗin jebdi yaltani ɗen haalisaji jaltani ma wonoya 55 milliards wasata wooda ko woni ɗum noon kene fotode 109 e ko fawi kay fonnoɓe yoɓede ɗum kala oɗo sama battiɗo kay joɗade ne pofla juuɗe mumen hewɓe noon kolliti hen metti mumen taw koye dow sifa oɗo sifa no feewi keddoɗen koye ko fate banggue jagorɗo cellal ɓalli hanki jaltal muɗum oɗo ñalawma hande noon hewɓe hen peccima no feewi ko fate softiceur ɗum ko caggal guila tan wonande janvier guilani octobre haala mum ne heewi no feewi ɗum ko caggal nde rewɓe hewɓe kolliti so tawi coodi ɗin kuusuji banni sukaɓe ne dañi hen puuƴe walla kamɓe rewɓe koyeɓe hutortoɓe ɗin serviette aji kala aɓe kollita aɓe dañi hen caɗele ɓe gulliti ɗum noon sardiyanke goto on noon wawi wullitade ARP eɗen gandi ko ɓen tambi kala ko fati e gueɗe cellal ɓalli
kañumen kiñata ƴeewa beele ene sellina walla ala won boros coomiɗo en ɓen mbawino yaade toon to société sortiqueur ngam ƴewtade noon ɓen gueɗe kala ɓe kolliti mborosaji ene ɗin kuusuji e ɗin serviette aji ɗi rewɓe kutortoɗi hen waɗi haala mawka noon kanko jagorɗo cellal ɓalli o noon Ibrahima Siwo Leeli yaltude oɗon sifa ha ganduɗa noon waɗi haalaji kewɗi jaltuɗi hen jaltal makko hanki noon o holliti o société mo sortiqueur ala kala ko woni hen haydara ɓe gaddi expert uji luggiɗi fannu no fewi ɓe tawi ala kala ko woni hen firti noon ko ɓe ga hen ARP ko kaali ko wona ɗum woni ko laaɓi hewɓe noon kolliti hen mette woni kadi gaddi hen jiyanɓe ceertuɗe no fewi remoɓe zone Niaya ɓe kolliti mette mabɓe mawɗe no fewi ɓe guitti lugumaji mabɓe ko wayno tomate ko wayno basalle xomxomro ɓen ɓe kaani salade jahatu ɗen gueɗe kala ɓe beddi e dow booli kala oto dewɗo ɗon yo tirñu ɗum ha tirño ɓayde ɓe jeeyata ɓe donki tan ngu laamu yo waɗɓe recevoir beele ɓe mbawa yewtidde ɓen ɓe dosat ɓe ndemat ɓe mbaɗa doole mabɓe kala so tawi kay yeehi ha yonti ko piriji mayɗi tene ɓe dañata en haydara ɓe donki tan laamu ngu yo yurnoɓe hay seeɗa kunala ɗum noon ɓe kolli tan ko yidde ɓe jooɗodade e mawɗo leydi ndi beele kadi ɓe ƴeewa ɗe gueɗe no cafrira ko ɓuuri yawde e yaccade hoorejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye hanki o wo toɗɗima biteɗo Jamila Faye on noon ko keptinaɗo no fewi to banggue coftal ɓalli andude ɗen gueɗe on noon o waɗi ɗum ko conseiller spécial ko fate sport ɗon ɗo batti jeux olympique ɗi pijirloji jogoɗɗi yuɓɓinede e nder leydi ndi Sénégal ɗo tan e mayde ndeɗo henna hittande on debbajo noon ko kumpitiɗo walla on toɗɗaɗo ko kumpitiɗo oɗon fannu no fewi ko fate convocation taw kadi ganduɗa so fate convocation police mo Cheikh Oumar Diagne on bismanoɗo yewtere nde hollirno hoore jagorɗo ko kañum tigui haali wi toon to assemblée nationale ko kañum yamiri wonande jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu nde yamirta police yo naata nder duɗal jaabi ha tirdi to o holliti hay so tawi ko wattude o wattata so tawi ko way noon watti ɗum konnguli noon kanko on Cheikh Oumar Diagne o holliti mayde on étudia kay tekki rondi ko hoorejo jagorɗo o ɗin konnguli o yaltini noon wonti bal arte makko kanko Cheikh Oumar Diagne hanki o noon police ne yiilotonomo o yaltini ɓattake o holliti o dogani omo ginaki o ñifani téléphone makko hanki ko janoɗo wirdoyde o arti hawre e kumtari ɓen gari ko caggal makko hande o noon o buusata ɓayde mbimo ko 15 heures ma o nottoyo ma en garto hen sen keɓoyi ko ɓuuri hen labde Moussa Diop maître Moussa Diop kañumne heeɓi convocation ko fate ko haalno e dow sifa Ousmane Sonko taw ko yiɗen gueɗe kala kañumne heeɓi convocation holliti ma nottoyo ɗum ni hande janggo kala ala kala ko huulen haydara ko fate mayde Ali Khoumayni toon to Iran Dakar toon to Dakar ambassadeur mo leydi Iran tawete to Dakar udditi deftere du'aw nden deftere noon ko toon to ñiɓirde l'ambassadeur o ko fate noon ceernajo biteɗo Serigne Mountakha Mbacké toon to Tivaouane neli délégation mum timmuɗo no fewi e gardogol ɓi Serigne Fallou ngam yettinde duwawa fade toon to wonande ambassadeur mo leydi Iran taw kadi ko taweteɗo e nder Dakar jahaten ka toon to commune mo Tivaouane nokkono wiyete ko kera jobbo noon ko wuuro wiyete noon ko bandiji kay sanga 5 heures ɗimɓe kejjoto ɗo ko nden ɓe ngari ɓe cokke nder galle makko ɓe tampini noon o commerçant kame famille mum kala tampere musde no fewi ɓe mbattidi ganje moye hoore ɓe nawanimo ken tolno 15 million francs CFA e o saaha gonaɗo o kanko noon o nawama to hôpital ngam safroyade ko caggal noon unité renoɓe ɓen ɓe gendarme ɓe wonɓe toon to Tivaouane mbawi tintinede ngari taw ɓe jeehi ɓe jadini e 4x4 makko goto ngam ɓeydade woɗɗoyde e dow sifa mabɓe o henna jahaten ka toon to Ziguinchor wonande dirtingol ngalu taw kadi tumano hen
wonde ko gardiɗo commune mo Ziguinchor Djibril Sonko hanki on o hettama e yeeso loskoɓe wa accitama o hooti galle makko ɗum ko caggal wonande tumedemo ko fati banggue dirtingol koppareje taw kadi koye oɗon sifa taw ko toon to Ziguin taw ko toon to Ziguinchor keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal garteten koye marine national mo leydi Sénégal ɓe kolliti kamɓe mari o ɓe kolliti ɓe jiiti ko ene tolno ɓe ji e nder maaje kaɗɗe ɗe leydi Sénégal laana ene jolni kene tolno 150 taw ko neɗɗo ɓen ɗannotoɓe ɗan le ndewani lawol ken tolno e balɗe 11 aɓe jirlo e ɗam ndiyam aɓe gonde bempeƴƴe towɗe no fewi kono laana ga ƴeewi ko ton to leydi Gambie bebbeyel jibinaguel ne yaara tan e lebbi ɗiɗi walla ni lewre feccere ene maayi e nder laana ka ko wala ɗum konon dañi hen nawaɓe safroyade kamɓe noon waɗi noon jayyaji mawɗi no fewi hollitama ko ma yen kone heewi ɓe jofna ko ɗon de base naval amiral Faye Gassama hewɓe noon nawama gam safroyade garteten koye candidature wonande gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall toon to joɗorde loni nde hande haala mum ne jokki e nder Dakar laamugo leydi Sénégal ko wonno Amadou Ba holliti ne yaade makko Abdoulaye Diouf Sarr holliti ne yaade makko ko wala ɗum ko noon coalition ha joni ko fati AFP taw kadi komo Moustapha Niass holliti ne yaade makko ko noon kadi Landa Anta Babacar Ngom ARC holliti ne yaade makko ɓe kala erima Sénégal e windere kala ɗe ɗoftatamo yaade makko Aissata Tall Sall o maître holliti erima windere nde kala nde jagganta wonande Macky Sall coalition Diomaye président ha hande yimɓe ne cabbi ɗum ko ñalawma janggo jogori latade konngore mabɓe mawɗo moɓe jogori wadde taw ko assemblée générale e gardugol Mimi Touré ɗum waɗata ko toon to hôtel King Fahd Place oɗo saran hewɓe kolliti beele ma o heddoye Pastef mo Ousmane Sonko walla wiyata ko yalti Pastef hankkadi ni coalition makko alay sago ko parti wonata hoɗo en ko jogori jiccuɗe o san hewɓe ne paadi ɗum ñalawma janggo o taw ko toon to King Fahd Place ngam wonande assemblée générale wonande yaadiɓe makko ɓe kala ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar paaɗen ko toon to leydi Mauritanie jaheten ko toon to Nouadhibou chef de bureau taw kadi ko Iran ngal cetal darningal haqqe innama aade on biyeteɗo Lamra Bot Mahmoud nanganoɗo Dumba taw koko saktuno wonande ko fate kalifindi ndinde heɓaka ko laaɓi taw koye dow sardino haaliri ni nangano Dumba taƴana hitande kaso kono ko source o yaltaɗa kono so watti tan gueɗel haysoko tokosel o lelto hitande nder kaso o yalti hanki to kaso toon to Nouadhibou ɗum ko caggal seppoji caggal kadi wonande Iran darniɓe haqqe innamade nde ceppuno kolliti mette mumen ɗum ko caggal wonande cukalel dewel biyengel kay yiyama ene liggine e sifa mbadi korɗago musgu no fewi kan haala noon juge o waɗino on dossier banggue holliti ɗum laaɓani ɓe gaddani preuve haalnoɓe ɗum ɓe mbattidi nanguede Dumba eɗen gandi noksoɗa waɗino seppoji kewɗi o kam wawi accitede hen ɗum ko ñalawma hanki o jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mauritanie Mohameda Wuld Marzoug wo erima Mauritanie finoɓe caggal leydi mum tenti noon toon to golfo nde jomin ndentoto kuɓeji towɗe no fewi otilaji ndento kadi nannude ɗemɗe mumen e koyɗe men woni gueɗe toɗɗaki ɗumen wo erima noon ndeɓe ndentoto no fewi ngam misilaji e doronaji han toon suwa taw deccude no fotiri ni wacci noon tongode téléphonique kala kay jayiɗo walla yiiɗo jayiyaɗo taw ko Mauritanajo yo jokkodiri ambassadeur ndin leydi o holliri ko 80 00 17 17 kala baɗɗo ɗum tan kala mo jiiɗani jayi ɗum woni numéro ambassadeur aji mabɓe ko ɓuuri yawde e yaccade jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie erima ɓesguji Mauritanie naɓe oɗo saaha nde jahata rokkiroyde ƴiƴam wonande ɓen selluɓe ƴiƴam hakkude duuɓi 17 fayinma duuɓi 60 o holliti tan ñande alarba nde toon to centre médical walla ni centre national
ɓe mbawi renndide toon ken tolno e 150 poosa taw ko ɓen rokkirnoɓe ƴiƴama police mo noksoda holliti fawi juuɗe muɗum taw kadi koye fedde yeeyoɓe huuɗo bonko ko kame leɗɗe kaɗaɗe e nder leydi ndi kala ken tolno e ujunnaje 3 comprimé woni ko tetta hen 122 boîte ujunnaje 3,4 comprimé woni ko tetta ɓe nangaɓe ɓe nawama e yeeso parquet ngam hoccodirde e on procureur ngam ƴettude visa ji mabɓe caggal hujjaji yaade ɗano yaade seeɗa toon to kasso ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulara e nder gendi leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali ko fate deftere du'aw taw ko duwanade Iran udditi ambassadeur ganda Iran tawete to Bamako nden deftere noon yahani toon laamu ngu ko hoorejo jaagoɗo leydi ndi général Abdoulaye Mayiga ene ɗoftimo Abdoulaye Diop jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mali jetti noon toon to ñiɓirde ambassade mo leydi Iran tawete to Bamako ɓe jettini duwaw wonande général Assimi Goïta siftinde mon ko ɓoyani ko tan 23 lewru mani ɗo renndo wonande leydi Mali ɓeyditini moƴƴitinde cehilagal e gille jokkodiral tenti to banggue ndenka hakkude mumen e leydi mbitendi Iran ndi hen sikka so ko duwagne wawi teɓade trafic goto baɗowo tramadol e leɗɗe goɗɗe kala ɗum noon ko to gare routiére mo bala ko toon jomum teeɓa haali noon ɓe wondiɓe kala capitaine Konaté holliti ɓe ndewidima ngol laytola ha toon to Sunu Bougou ɓe pawi juuɗe mabɓe ɗon hewɓe no fewi ɓen noon ene nanguira quantité ji kewɗi no fewi taw koye dow on drogue eɗen poɗɗe kaɗaɗɗe kala nonne kadi Dawda Bougou tawete koye Bamako koye hoore mum nonne kadi wondi Dawda Bougou tawete koye Bamako hoore mum kame Kantia Gobo toonne kadi hewɓe nangama toon ko matériel uji kewɗi ko fate banggue wonande taw kadi ko fate banggue wonande trafic taw ko drogue ɗen gueɗe kala mbawi tettede toon ken tolno 300 buttela e siro wawi tettede hen 56 taw kadi ganduɗa ko paquet aji wawi tettede ko somi nder mum toon to Kenza Bogo wawi tettede toon ko heewi noon wonande noon on tumaɗo noon e dow oɗon sifa wawi dogde kono joom suudu makko nanggama waɗama garde à vue so tawi waɗani on koko ɓennite kaso tokkidal ngol woni goo ko fate station ngarɗuɗo no fewi ene uddite toon ɗum waɗi ko ñalawma hanki o e gardegol gouverneur de la région de Kidal woni général Alhaji Gammu o station service wonani fartaŋe finoɓe toon to Kidal ngam o sakay ɓeydade ngarɗinde wuro mumen no fotiri kala haɓade ko fate fraude to banggue nguura jeeyi sababu wonde douane ɓe teeɓima toon to Bamako to ken tolno e 13 tonnes guertoɗe nanade leydi ndi taw ko ɓoraɗe ha laaɓi ɓe ganda noon o sa to ɗe natti kalanɗo ɓe nattiri kam kono ɓe kolliti nanggama ɗum ken tolno e 800 carton ɗum noon o saloskoji kewɗi ene jokke dow oɗon sifa finoɓe tokkerol hakkude Mali Mauritanie aɓe goni e fayre mawde no fewi ɗum ko caggal guila 24 lewru février goto tumaɗo jeeya ko pelle joguitiɗe armée leydi Mali riddini ɗum ha nati toon to Melga Mauritanie hewɓe noon kolliti laamu leydi Mali woni koñinkoɓe natin toon mbawi nangude on pesti ɗum bongal kame moto mum bedditima oto gartiri ɗum ko waɗa ɗum ko noon hewɓe hen kolliti ɓe naati e nder leydi Mali kono nder leydi Mauritanie kono hay communiqué goto yaltani to banggue laamuji ɗiɗi ɗi kala ko waɗa ɗum ko noon finoɓe toon to Williams hatton soyni kala ne kollita kulhuli koɓe nananno guilay piyanɗe goɗɗuɗe e dogduje ɗen gueɗe kala ene woɗɗuno kono hande o ɓe guuri koɗɗum Algérie paaɗena jaagoɗɗo kono leydi ndi holliti hanki o laanel tokosel nawnogel des officier ko ngel peɓɓiti yani officier ji ɗiɗi mbasen pittali mumen
nayo nganyima hen namane cafroyo taw kadi ona yo dekkoli koya po wala koye base mo mbiyata a bufe rekane tawe ken tolno capande joyi kilométre ko mum e Alger ko toon ɗum woni ko waɗi toon paɗena ko toon to Guinée Conakry inde makko ko Ibrahima Kassori Fofana o wonno ko hoorejo jagaɗo leydi Guinée e laamu Alpha Condé gila noon laamu Alpha Condé soli fulla follayle fo laamu wonno tan ko gila 5 septembre 2021 gil nden noon 2022 wonno koye avril gil nden ko dumbaɗo ngam dirtindemo ngalu leydi ndi laabi limtindi darima yeeso tribunal konngol heɓa kay makko ngam hollirede mankudemo haalde cellal ko hanki noon juge Ali Touré yamiri yo yaltine kaso o yaha o safroyo kono kadi koye dow sarɗi hewɓe yaadiɓe Ibrahima Kassori Fofana kolliti hen weltare men mawde no feewi général Mamadi Doumbouya jooɗiɗe ken tolno e balɗe 15 e ko fawi jonte tati ni artani e leydi mum dañi sababu fayre hewde no feewi finoɓe leydi ndi ne kollita beele omo selliti walla holko wondi laamu ngu holliti ñalawma janggo aseɗo hoore makko feeñat e nder leydi ndi wa sirti tan ko gartowo ñalawma janggo kono ɓe kalani to yano Cameroun ko soldaji ɗiɗi mbasi toon pittali men ɓe jani koye juuɗe Boko Haram taw koye pelɓodiral bongal no feewi to ko wiyete Saleh Zuguna walla ni e nokku bireɗo Waza ko toon ngal pelɓodiral wawi wadde haɓe gañi hen hewɓe ɓe tetti hen matériel uji kewɗi taw ko ɓen koninkoɓe leydi Cameroun to Benin kañumne daɗani e nde fiyande wande ñande 4 ndu lewru mars ndu gonɗen waɗi noon koto kiri mamma taw koye ñiɓirde koninkoɓe leydi Benin to wuuro wiyetengo Kafuna ko toon ngal pelɓodiral waɗi kene tolno e koninkoɓe 15 mbasen pittali men hewɓe hen porté dispari majji matériel uji kewɗi ɓe tetti ɗum toon kono kadi GENIM kam waɗi revendiqué walla ni ko laamu ngu holliti ko GENIM waɗi ngun jango ɓe duppi nden ñiɓirde on base haydara dagen so wona ndondi tan woni ko heddi hen to Nigéria ambassadeur mo leydi Amérique uddi demude mum ɗo ha 9 ndu lewru ngam rentade seppoji bannoɗi toon taw koye mayde wonande Ali Khomeini toon to Iran eɗen ganda ɓe jogui sitnaɓe hewɓe toon to Nigéria to Abuja noon uddi demude mum ngam rokkirde visa haɓe keɓa ko laaɓi taw ngam jaam arti e ɓen seppannoɓe ɓe to Nigéria keddotoɗen Nigéria wasi kene tolno e 14 koninke ɓen 14 koninke mbaɗa ko toon to état de Borno hakkude mabɓe noon e ISWAB ɓe mbaɗi toon ko pergodiral taw koye de attaque jango ɗiɗi baɗɗi hewɓe noon gañima e nder ndeɗon fiyande to leydi Ghana o wiyete ko Sharifa Abdallah ko noon o ɓuri andirede ko Christo kanko woni nangaɗo o wulani ni taw koye wargoji tan o duumi so dugde neɗɗo tan walla o waɗa ɗum walla so joncima o fotte mum o hefta ko jogui o waɗa ɗum o qirlima o wari ken tolno e 23 neɗɗo ɓen kala noon o wari ɗumen jeeyi sababu no o holliti hanki o noon o darima e yeeso tribunal o holliti en 16 kono ko ɓeɗe wa ko toon o wari ɗumen joyo heddi ɓe ko bolo o wari ɗumen o haalti kala gueɗe kala no yaari taƴanama kaddi gurdam e kaso o yiyata nangue o seedata ko ni nangue koye niɓɓere tan o waɗete to Soudan ko pelɓodiral bongal musgal waɗi toon to nokku bireɗo Djiling ene tawi nokku bireɗo Kurdofa ha ganduɗa kene tolno e 26 neɗɗo mbasi pittali men ɓuuri hewde ko rewɓe e sukaɓe 60 mbawi gañade hen gañande musen fewi wi AFP ɗum ko hakkude généraux ji ɗiɗi hakkude Hamdan wondi e général Abdallah Fattah al Burhan ko ɓe ɗiɗo goni felɓodiroɓe tan to Côte d'Ivoire remoɓe cacao ha jonde en jokki hollirde mette mumen ngam teɓɓitogol prix o prix kay no yeniri ni wondini ko hulɓinade ɓe kolliti kilo wonno ko 1.50 1.50 woni 280 francs
taw ko halis fa yani hayati temidire capande naya woni 1200 ɓe koliti ngol jangol ko 60% ko noon jagoɗo holiti wona Côte d'Ivoire wona kamɓe ko jeere windere nde woni to prix ɗi gustoyi taw koye dow on sifa ɓe kolliti so ɓe jeeyi ɗum de haydara ɓe dañata wayto kono ɓe jalti jeere ha laaɓi ha wi ceera joolam jaɓeri leydi France Emmanuel Macron rima wonde Benyamin Netanyahu hoorejo jaggoɗo leydi Israël nde dartinta guerre mum toon to Liban ɗo ko wona dartinta guerre mum toon to Liban o saamu goɗen armée leydi Israël nana ɓosa e nder leydi Iran ɓe erima noon egginde hewɓe finoɓe e baaliyeji Beirut saabu kamɓe ɓe piɓani dartade ɗon hay seeɗa ɗon ɗo jokki misilaji e doronaji hakkunde Iran kame habdiɓe muɗum woni Israël e wallidiɓe muɗum woni États-Unis de Amérique ne jokki jorde misilaji mumen kame doronaji mumen toon to Iran ko waɗum ko noon Iran kañum ne tacci keerol hayso tawi woni défense o ne tekki no feewi e kala saaha ne yirbina ɓerɗe Israël naaɓe ko fateɗen bomboje kono kadi oɗo saaha mo gonɗen Iran wawi bombude yogay nokkuji ha tenti noon ɓurɗi mantinade taw kadi ɗon ko ñiɓirdeji koninkoɓe leyɗele Amérique haydara en ala ko laaɓi noon saabu Iran e hollita wari soldaji kewɗi kene tolno temedde joyyi ɓe kollita tan ko heewi taw koye soldaji Amérique ala kala ko laaɓi hen ko wona ɗum ko noon Israël ne hollita kañumne bombi ñiɓirɗe wonde koninkoɓe ɗin kala ala hen kala ko laaɓi hare nde ne jilɓi tan no gandirta ko wona ɗum ko noon wonande Israël ne jokki kañum weddade misilaji mum hayso tawi woni o sa ɓuuri yarude koto banggue Liban o wiyete ko Majtaba Khomeini o de woni lomtiɗo bammum toon to Iran o holliti wayatirta caggal kala kay ko ene jara maw sot ha heddo hare nde tan ɗum o yattita caggal hande ni janggo Amérique sikkanno so tawi tan baabo yani ene gasa kay o wawa haaldade kono Donald Trump holliti o ɓuuri bammum ha gueede taw kadi koye oɗo guerre bonɗo no feewi oɗo guerre bonɗo jeeyi sababu toon to Moyen Orient finoɓe toon to Rafa ko keerol hakkude Gaza kame Égypte finoɓe toon hewɓe kolliti nguuri ko heege mangue no feewi o sa kamɓe wona bomboje misilaji warataɓe mo jiiɗa kala hande o nanale heege te wona koye lewru korko wi Mohammed yaltini ɗum e jayinde ko wona ɗum ko noon toon to États-Unis d'Amérique Donald Trump itti e golle mum jagoɗɗo gueɗe nder leydi kame jaccingo laamu on wiyeteɗo Kristi Nawum on noon ittama e golle muɗum on wonno jagoɗɗo kaɓotoɗo hoɓɓe e nder leydi ndi o lomtini ɗon sénateur républicain on wo lomtini ɗon on guittaɗo noon ma woni nelaɗo mbadi keeridi ndi Donald Trump taw koye Amérique latine hoore mum to Indonésie holliti haɗi ha laaɓi suka mo dañani duuɓi 16 internet gila to Facebook YouTube TikTok Instagram Telegram ɗin kala koko haɗa kala baɗɗum ko amande mawde fawite e jinnaɓe mum fuɗɗoto ko 28 lewru mars ndundu gonɗen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal to ko Saydou Abouba ketkimalaki jaam ñalawma janggo ma ketto musidɗo moon haali Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena